hannde welti de. Ga ceeram six dañta. A yiyan oɗo ka trian. An ga, woni ga, wona ɗum ga. Liɗi ga, min fuɗɗa toona, mi sukkirat ga. Joni, wina an jeyi liɗi o. An, tawta yimɓe joue a utilisé mumen aɗa. Holɗum ni? La famille, ngaree mi walla mon e feere, ngoppon nde fijirde nde alaa ngartam. Tawa aɗa waawi fijde, aɗa gañoo heen haalis. Ɗum holno wonirta? Njahataa ko Google Chrome, mbaɗaa télécharger application 1xBet, so a parii mbaɗaa installer application o. Ɗoon noon aɗa waawi créer heen compte ma, tawa aɗa utilise code promo TOUP222. Oɗo code promo TOUP222, so a utilise ɗum aɗa jogii bonus 200%. Waɗde 1xBet, aɗa waawi tawde toon joueji keewɗi, gañoɗaa heen haalis. So a gañiima heen haalis, aɗa waawi retirde ɗum e Bankly walla Masrafy e ko nanndi heen. Waɗde eɗen mbaawi wiyde 1xBet ne woni disponible e nder leydi meɗen. Ay nde miijo waali ladde nde, miijo heɓaani poftinooɗo. Ay nde ɓernde hiiri ladde nde, ɓernde hulaani hirdi ko e beltino. Koɗo kanga, so ina ara waynotaako. Koɗo keewɗo doole, dillini hannde ɓuriima doole. Ɓuriima doole fiima, fiimata waawa hoytaade. Gilli piɗiima, tooke gilli kadi giɗo ɗaanaade. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Alaa mi salaaki, kono mi waawaa rokkude ma ko geno fodaani. Sefanteno baagal ko ndiyam, heftota ko so geno fodaani. Giɗgol, giɗgol, giɗgol e caɗeele mum, garduɗi mum ngurnima ka fotaani. Ɓuriima doole fiima, fiimata waawa waytaade. Gilli piɗiima, tooke gilli kadi giɗo ɗaanaade. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Allo. Bonsoir. Oui, ça va. Sey. Ça va. Sey. Machallah. Ça va. Bon, pour haalande mon, oɗon jogii visite o gaɗa ɗon jooni, ko ɓooyata ko. Donc, soyez en position, ok? Hein? On fotɓe arde. Daro wona en position. Ɗo. Eyyi, ɗo hol fotɓe arde ɗo jooni. Anen. Bon, concernant Ousmane, mi essaye haalde makko naane, mais je crois pas ko taw hannde mo arta. Voilà, donc so tawi kanko holko fonno waɗde hannde o wawata waɗde ɗum, anndi ko an occupé ɗum. Ok, d'accord, mi gère. Dara, paro, paro, ɗo. Daro ɗo an, omon are ma jooni, won en position. Ko PDG arata, so tawani correct, o riddete. Monsieur président. Monsieur président, ok. Vas-y, yaw. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Alaa mi salaaki, kono mi waawaa rokkude ma ko geno fodaani. Sefanteno baagal ko ndiyam, heftota ko so geno fodaani. Monsieur, madame, madame, Sène, Sène, ça va? Ça va? Sène, ça va? Sène, ça va? Ousmane, o c'est ma sœur. Voilà, wiyetee ko Mignel. Mignel, o c'est ma secrétaire, wiyetee ko Dikel. Enchanté, Dikel. Voilà. Ça va, tu vas bien ? Ça va. Et le boulot ? Alhamdulillah. Tu gères ? Machallah. C'est toi la secrétaire. Si, si. C'est un plaisir partagé pour moi. Merci. Et puis je te signale, c'est une bosseuse. Je sais déjà. Ouais. Et oɗo aussi ko garɗo pour beaucoup intégrade. Allez, bon. E o kam c'est le boss, mbaɗa mbeɗa anndi ɗum ni. Wala ko takkam anndude ma ni, tu vois. Voilà, onon bisimilla mon. Merci. En fait, an consultant ɗiɗo dossier ji ngannduɗaa ko mbiɗa nder bureau am. Bisimilla, bisimilla. Vous allez bien ? Allez-y, papa. Machallah. Kaw Sow. E kawoyam. A fini? No ɓanndu waali? Mbiɗa sohla ma de, jaafoɗa. Ewa. Ɓoggu teeru, yo waɗi fii ɓoggu teeru. Mbaɗa? Sinani ni mbaɗɗa? Kawoyam. Min de ma jaafoɗa hakke dérangement mo dérangement mo. Ala, a dérange. Mi ɗaani kono miɗo miijo ma an ma ar fininde. Sikki a wonani wirdude bonnan ma. Kono kay noon goɗɗo noon min an so nani dille ma tan ene weli. Haalde no seeɗi an kay. An kay ɓurni aɗa faamata. Aɗa tooña de so nani maam kadi. Ewa, mbimami. Situation galle jooni no wayi ni. Min de jooni galle mi faamani. Ayi, jooni min paamodiraani. Nene nana wulla bannge. Maymuna nana wulla bannge. Galle o jooni situation no wayi ni no haamni. Te wasa kadi to wonko ngannduɗaa heen. Galle o dal, ɓe kam mi haalta ɗum. Parce que an kam, machallah, ko wiyete debbo fof nana e ma. Tan tan gaddanaa am tan ko kuufmi tan, hankadi mi weego mbeegoɗen noon. A nani? Ƴeewa gorko ma o, wona gorko. Njahon galle meɗen taw mon toon, galle wela. E galle so yi gurdugol. Mawɗo mo mbiɗen ɗum. Mbiɗen anndi mo no feewi. Donc no an kam alaa problème. Ko min tane ma. Ha? Hoto tummi noto, hoto tummi noto. Bon, ma fille, donc, ayi. Donc, ayi entreprise o. Donc, geɗel gootel tan njiɗmi wiide mi heen. Kadi ko njiɗmi ñaagaade mon heen. Wonno ni mbinmomi ni ñande heen. Ɗum ɗo ko onon jeyi. So tawi on pewndi, ko onon jeyi. So tawi on bonni, ko onon jeyi. No ngummotoɗaa de ɗo, a yii won geɗe keewɗe ngalaa ɗo. Oui, effectivement, beaucoup de choses ont changé. Donc, aɗa anndi liggey mawɗo. Ari noon haa yettiima ɗo. Wonaa pour rien ko mbiimaami a waɗ feere ngara. Donc, waɗ feere tiinnoɗaa. Inchallah. Waɗ feere tiinno ɗum. En mbaawaa wiide durant tous ces années haydara o waɗaani. En mbaawaa noon wiide. Kono noon, peut-être en waawi taw wonde njiɗirɗen walla wonde njiɗirnoomi o waya. O waya noon. Kono noon ɓayde aan Allah addiima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko mbino mon mi ko ñande heen, ko noon tan mbiyata mon mi hannde. Mi wiyata noon à partir de hannde, koyngal am wonta yaɓɓude e entreprise o, mi wiyata noon. Wonno kon sukaaɓam, à chaque fois mom are mon. Kono min à partir de ñalawma hannde o, hankadi mi woppidii mon heen. Eyyi, donc, Tokoro Baba, kañum woni PDG. Donc, anne ko mawni, wasta ko jogiɗa ko, e ko jogi ko, so tawi on ndendini tan, wasta guittami e no wayni, gartirami ene jiɗirɗen ni o way. Parce que an ka sehilam. Donc, aɗa andi mi no feewi, aɗa andi no jiɗirmi. Non, mais mi wawa ittude mo no wayni. Kanko, il a des déjà bossé dur pour en arriver ici. Mais déjà, je lui fais confiance et je sais que c'est quelqu'un qui travaille. Juste que aɗa waɗi mo pression no feewi. Mais ko liggotooɗo, ça c'est sûr et certain, je le sais aussi. Donc c'est juste une question de confiance et tout, et une question de communication. À chaque fois, so eɗen kaalda, eɗen njewtida fof, on va tout le temps trouver une solution et tout. La base, c'est la communication. Et même si je suis là aujourd'hui, ce n'est pas pour prendre l'entreprise dans mes mains, mais c'est juste pour aider mon frère. Je sais qu'il a beaucoup vécu. D'ailleurs, nde njahatnoomi nde, l'entreprise n'était pas comme ça. Ça m'a fait une très grande surprise de voir que, franchement, qu'il a évolué dans cette entreprise. Et je tenais aussi à le féliciter parce que c'est vraiment un bosseur. Mais c'est juste que évite la pression. C'est tout ce que je te demande. Et fais-nous confiance. On va faire le travail. T'inquiète même pas pour ça. Kawoyam. Wallahi ko kaalɗaa ɗo ko, sinno ko sagam, hannde mi jibina hewɓe faw. Mais so heewani kam, yo won gootel tan dañata filde. An yiyat, an a bitto, ɓurata yodde gal. Pourtant min ndellini sababu. Alaa to min njahaani, alaa ko min mbaɗaani. Mais faaro debbo e dewgal, sinno ko sago mum jibina. Kono wonaa no wayi ni. Te kadi en kolli Allah. Kolli kolleteeɗo. Min an no mbaɗa ni ɗum waɗi no weli. Ay sa holli Allah tan ene weli. Wona kam on aɗa hooli hoore ma. Wallahi mbiɗa hooli hoore. Moƴƴi. Est-ce que Amadou kanko aɗa hooli omo dari? Omo dari, machallah. Ok. Ka waccu wa tooñde. Ala, so no rokkiri tan kadi, ɓiɗɗo wonde mo, an wonde so rokkiri foti ɓiɗɗo, hay so Allah toɓɓani foti toɓɓude hoore maɗa kam. Ɗum ko yewtude am tooñde tan jiɗɗa. Ala, ala, ala. Ala ka o wonde. Ala. Ande noon. Ma tinna. An noon de oɗon bonne kaw mon koy. Min noon an, no mbaɗa ni kam mbiɗen noon gérant geɗe ɗe fof. Ay surtout ma kon jubbon pentira kon kuɗɗo. Ha? On gérant haw reve. Hey, min mboɗo moola Allah de. Mi haalni ma ɗum noon. An à cause haalis aɗa jooɗo aɗa bonna inndam. Min mbeɗa no yaha. A yaha ko poɗɗo tawde. Daw, daw, daw. An ay sa dawani an. Yimɓe ma ne nganndi an ka jom. An kaw. Heddi an kadi wossiro min baare kaalis. An ka, an mo ngarduɗa ni. Hay rentrée ma. Rentrée ma, hay bonɗi ne watta ɗum. An noon mi amanda hoto tungumi. Respecta min kom kawma. No ngariɗa mi yumma suusa ardiri am. Aɗa e coodiram ni. Ko kaali. Min holno mi ardirta noon? Pourquoi mi ardirta? Alors ko njiimi ko? Holko njiiɗa? Ay oɗo, a jiidaani e makko hay dara. A faami? So wonti komo yaha omo sornan ma kaalis e les aɗa yaha. A cuɓiɗa haade maɗa haala sorno min kom kawma. So ɓe sorno wona an cornayi. Nde wonno ka kawiraɗo jimtoloonde ke, ma won aɗa wadde e baal, mi sornan ma, mi sornan ma. Ay ka, mi haalta ɗum. Ha nena ma sorno jaɓi. Ya, fami karina kappo. Wala feere ko haala. Way, dema. A régla tan de. No holto julɓe wonno réglude ko ɓuri watta. Ala wucce ka mi sorno. Mi sorno de wala wala. Bon, mademoiselle Ba, il faut que yettaade bureau chez le PDG. Mo jogii toon petite réunion à faire. Donc, so woni garɗo sohtan, mboɗo mi bureau o ne. Ok, d'accord. Inchallah. Merci, ma fille. On est ensemble. Donc, mi weltiima. Merci beaucoup. E kadi, ko ɗum tan tijjinoomi ma. Bonjour. Tokar Baba. Salut, aɗa celli? Mbaɗa e tampere, bisimilla. Ah, nan ɗo sakkos ma o. On sac di way so dem seeɗa. Ɗum sakkos ma o. Alors, gorko? Ça va, et toi? Ça va? Tout va bien. Tout va bien, aɗa celli, papi? Oui. Mbaɗɗon e golle? Machallah, alhamdulillah. Alors, sœur, et comment? Ça va. J'espère que ko haala entreprise o kaalanno, parce que là, ala haala famille, y a rien. Haala liggey. Haala liggey. Moi, tu me connais déjà. Là où il y a l'argent, c'est là-bas que je suis. D'accord. Tokar Baba. Miñel. Ɓayde oɗon ɗo jooɗi. kaalannoomi ko ñam fof, ɗeɗo balɗe fof. Haa jooni kadi ɗum tan kaalata. Tiine ɗe. Kadi nganndon ɗum ɗo, ko onon jeyi. Mbeɗa waawi wiyde désormais à partir de hannde, gargol am ɗo e haala am ɗo ma ustu heen. Parce que ɗum neɗɗo ko woni ko duwotoo ko. Anndi Pulaar ne heewi wiide geɗel gootel, so doole ndonki yo doole keɓɓa. So tawi hannde durant tous ces années mbeɗa woni ɗo, mi dañi, Allah walli kam, mi dañi sukaaɓe am haa njanngi haa ngari. Donc min ni woodnimi ko fooftaade. Donc tiine ɗe. Inchallah. O ko miñi. O ko miñi. So a yii naane ngarɗen nde tan, fof ngoppimi ɗum e junngo ma. Que c'est que parce que tout simplement yiɗi wiidem, aan hannde ko aan woni ɗo, kanko garɗo walludem. So tawi on njaggiri ɗum noon tan, so on njaggiri noon tan, on njaari noon, ko njiiltoɗen ko ɗo fof min keɓ ɗum. Donc mbaɗe feere, tiino ɗum, tiino ɗum no feewi. En plus ko weltaare am. Et puis surtout à ce moment-là, entreprise on wayni, certes, on est là, min liggo, min on cher, mais tout le temps kadi vi kanko ari kadi ma ɓeydo renforcer capacité amen minen fof. Parce que peut-être wono turuji mamin mbawa sukkude minen fof tan. Et kanko aussi avec beaucoup de potentiel mo addori et tout ça. Mo jogi mo confiance, ouais. Mbaɗa anndi elle va bosser dur. Maria, ka fundu kanŋe Mariama. Alaa mi salaaki, kono mi waawaa rokkude ma ko geno fodaani. Se fanteno baagal ko ndiyam, heftota ko so geno fodaani. Giɗgol, giɗgol, giɗgol e caɗeele mum, garduɗi mum ngurnima ka. Abou kadi. Woni ɗum ko liggaade. Eben, ko woni? Ko woni? An mbaɗa ala liggey? Hokkam seeɗa, min yewtu min e ma. Seeɗa. Abou, aɗa ɗo liggey. Ko liggey tan addu men ɗo. Haala heewko ɗum, min mi ala on temps. Min mi ala on temps. Ah, hokkam seeɗa. Ta, pardon, pardon. Seeɗa, oto heew. Seeɗa. Yo yaw. Salamu aleykum. Mbaɗɗa? Selli? Mbeɗa selli, Abou. A yii kam, alhamdulillah. Ya. Oh, madame, monsieur le président. Ayo, debbo juulel, debbo arɗo. Ayi. An kam, mata wona ɓii miñum boso kalta haala mum? An estili? Oh, miñum, oh. Monsieur Pété. Moi, Tom Amourou. De, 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 de. Yo, yo. Min najet walla? Oh, dans cœur, soit, allez, ho, cerveau, centre, moi, aime toi, je t'aime. Abou, fat, fat, fat. Mi manda ko kalta ɗo ko mata wona kam. Miñum boss kaltata an, mbiya ni ɗum. An, Abou, an a yiɗa jam de. An rondi kulol. Voilà. Mi, oh, mi yiɗo ɗo. Wallo. Ah, ko tin? Eyi, kono wona ko ɗum ma. An ko ligga, an wallahi so DG lelima ɗo. Min mi wawa défendre mo de. Kit, kit. Butte. Oh, ɗum. Bule, bule, bule. Kit comme bule. He, ay DG ko ni jogor waddem. O hirsete ha ɓuuɓa, te hay goto haalta. Yalta ma noon toppita liggey ma de. Aɗa wiɗa, aɗa yiɗodire miñum boss. An, mi anda an ko mi wiidema. Et puis, he, ummo ɗum. Mbaɗon mbaɗa? Oɗo Abou wallam ko wonke liggaade, mbiɗa heewi liggey hannde. An ha sip, an fou. Simple gardinal wiyaɗi. Oh, monsieur Pété hidduma, an ha sip. Ami hiɗo mbaɗ o walta. Min kam ngandumi, mayde ma ko ɓatti. Madame, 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 madame. Kono o de annda hoore mum de jooni. La ilaha illallah. Min de Abou de, min kam wona ɗum kaali. Kono kam Ousmane, kon kam ko ni tan woppirte. Wondi ko hewde rafiiji ni. Ah, min kam ɗum mi wawa ɗum hattinaade. Wiide liggey mo kadi fof e dow hoore kadi. En plus, Abuyel kadi fof ɗon heen. Min ɗum min mi wawa ɗum. Foti ummaade han kadi mi ɗum ɗo ɗum. Ko ɗum min mi wawa ɗum. Alaa mi salaaki, Kono mi waawaa rokkude ma ko geno fodaani. Sefanteno baagal ko ndiyam, heftata ko so geno fodaani. Giɗgol e caɗeele mum, garɗuɗi mum ngurnima ka fotaani. Ɓurima doole fiima. Wondi galle waare hay gooto. Ɓe nan nder. Ɓe ngartaani, ɓe ko yaltuɓe. Min gooto tan e galle. Mi wiya galle mo yo reglu. Holno reglirta? Waawa reglude. Waawa. Waawa reglude, kono inchallah. Haɓe njetto kam ɗo. Ɓe ngannda fof ko inchallah. Salamu aleykum. Aleykum salam. Kaw. Mbaɗɗa? Selli. Machallah. Mbaɗɗa tampere? Mawɗum. Selli kam? Jam tan. Machallah, alhamdulillah. Mawɗum, machallah. Mbaɗɗa wirdude? Gogo julde. Ah. Selli kam? Mi selli, mi selli. Mawɗum, machallah. Mawɗum, machallah. Alhamdulillah. Wallahi kam jotno seeɗa, ko lijji tan nam seeɗa. Min kay mbiɗen dalaɗo. Onon kay, mi annda galle mon o koy. Wadde ko an ko toon ɗo. A yalti kay rewɓe yo mon ɗo. Kono min goto tan e peron. Min mon fof e ɓen ɗo, mi annda. Yo, Maymuna fof ko gootum. Kono min nganndumi yimɓe so joddiima yo njettiima yo njoddo. Nden galle réglata. Yimɓe njodda galle réglé. Kaw, min waawa jooɗaade, min fof mi yaha mi lijjita huunde. Galle o ko ñaamata ko yarata. Waawa, mi waawa jooɗaade ni tan. Kono ɓe kay lijjita. Ɓe wona ma lijjita adde avant an a yiya lijjita. Avant a daña, yoɓe njooɗo, ɓe njoddo hen. So rewi laawol kay. Ɗum kam erreur makko kam wona erreur men. A yiyani, onon fof gootum. Eyi, kaw, koye min jiɗno ko jeften seeɗa. Min kaaldin ga, gila ɗo Fuuta. Mi haalta artata ma haal ga kadi. Kaw, min gaddirmami ɗo. Ko galle o no wayni fof jiiɓaade. Ya jiɓtanami ɗum. Problème maji a yinenam jooni. Ɗo kalnanɗa mum. Jooni natti kaalaade no feewi. Jooni min greffage uji waɗata a faamata. Sa haali duko. Te ɗum ɗo kaw, min nenam ko jinnaaɗam. Ɗum to ngannduɗaa hoore ma, mi waawi yewtidde e makko ɗon. Faami, annen kadi ka jinnaaɗam. Won ko erreur uji mo waɗata, min so mi haali ɗum, yirte mbeɗa bonniti. Kono an kam sa haali ɗum, yirte, hay gooto yirta ɗum ko aɗa bonniti. Suusa. Eyi, wadde walla men kaw, ngannduɗaa ko ngaddirmaa ko ɗo, ɗum jiɗmi walla kam. Kono anen, min njiimi ko puɗɗimi yiide ko, aan jaɓɓal ma, jaafoɗaa ka kaw mum ko mi feewaani. Parce que Haal tan, haal, haal. A sontiima kay, continue tan, jaafoɗaa ka. Alaa, mi haalan tan kaw, parce que haala kala ɗo jaafoɗaa ko fayi ko feewaani, ar tan. Eyi, fat tan, parce que ni mi pari heccenki wattande. Heccenki walla hanki wattande. Nder haala ma, so yimɓe jooɗiima tan, kala kaalɗo ko bannge mum ketta. Te min kaw ɗum arrangani kam. Min, aɗa anndi min mi alaa problème. Mi yiɗaa hare, mi yiɗaa duko. Yiɗi tan ko yimɓe ngona e dow jam. Noddu bro mum gayen, weri nan ɗum ga. Yo, bro, c'est comment? Ça va, no ngorɗa, aɗa selli, mbaɗa e tampere? Yeah, ça va, ça va, tiens le coup, je suis là à la maison rek jooni. Ouais, ça va, tranquille. Ah, non, vraiment, ça va. Yeah, si, si, je suis là. En plus, bon, yiɗino arde ɗon hannde ga jinnana, parce que ko jinnami jewtande, mais là, tu vois, bon, tampi seeɗa quoi. Min fari mi nodduma rek, comme ça, mi essaye haalandema ɗum, parce que c'est ala ko waawi wonde am taw mi famminani ɗum, tu comprends? Ouais. Bon, en fait, aɗa anndi ñande en min jooɗiima ɗo, minen e famille o, genre min jewtanno ko faati e ngargu ma petite sœur là, tu vois. Ewa, en fait, min hoore am ko cikkannoomi ko ga, en fait, wona noon yaari quoi. Min cikkannoomi genre, sœur am o so ari, arat pour ƴettude place am et truc du genre. Parce que ronkuno famde vie o. Mais affaire o wona noon woori quoi. Juste kanko, elle est là pour m'aider et puis min aussi tellement ko weltaare, hein. Ouais, toi, tu comprends. Ouais, et puis kadi, voilà, c'est ça, c'est la famille, quoi. Et voilà, après, ɓaawo jooni amen ɗo, minen makko, mi feɓɓat amen, il faut, on se serre le cou. Et min aussi, je trouve que c'est affaire goto normal, affaire goto aussi important. Et voilà, c'est ça. Ouais, ouais, vraiment. Et en plus kadi, c'est une bonne chose, parce que le fait que kanko mon entreprise, on travaille ensemble, ma arrange min e hoore am ga, parce que parfois mboɗo yiɗi waɗde won certaines affaire uji, vu que j'étais seul, e min e ma aussi, tu vois, mon frère min aussi on occupano toon. Donc ma mi ɗaccan ma ko occupé, mais ko occupation no ɓittat, mais le fait que kanko ari, Voilà, toi tu comprends. Donc, mo waawa yaade, mi accida mo ko poti mi waɗde, kanko aussi, walla aan e hoore ma kadi, parfois sa yiɗi yaade aussi, tu vois, aɗa waawi accande mo an tes trucs à faire. Njaha mbaɗa quoi. Oui, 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 waɗi espace. Et en tout cas, moom ko, c'est ça. Soit disons que l'équipe est complète parce que aan e makko saram. Nous, on va faire les choses correctes. Yeah. Non, c'était juste ça, c'était juste ça. Parce que mi ronkuno famde, en fait. Ouais, mi ronkuno famde rek. Mais là, kadi, c'est bon. Yeah, d'accord, pas de problème, ar. Ar walla sa yiɗi kadi, voilà. So tawi mi softi ɗo e quelques minutes après, mi waɗ ma signe. Non, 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 toon mi sikkaani, mi sikkaani toon mboɗo waawi yaade toon hannde. Yeah, ok, à tout à l'heure, bro. Yeah. Ɓuri min noon ko ɗum addi kam. An haali yumma. Yumma sa yi kam jooni change. Yumma wona guerre face tan. Mbeɗa yiyan gite ɗe. Min so mi haalda makko mami huñ, a yi mi huñ haa njiimi gite ɗe. Kono ɗo yumma ko mono. Kono min halfi ko gorko. A nani? No ngonir gorko ni njiɗmi annde ngonira noon gorko, sa yi mbiɗa giri ma kay won gorko, kono ma feew. A won gorko, min ko mbaɗmi sahla. Ma feew. Ma feew, wona mi ma feew. Onon kay coc tan, nannge coc. Yumma ma feew ma. Walla ko oncete e mo oñaaki. An a oñaaki ni, kono am aɗa ɓuuɓi, aɗa ɓuuɓi, aɗa woni onon mbiyata nigi siltoro. A fortaaki. Galle réglete. Coc. Galle ga, galle so waɗi ciment daneejo, min nganndu ciment ɓaleejo. Waɗi seeɗa peinture heewaani. Kono galle daneejo heewi faaro. So rewɓe jaɓɓa ma, ma réglu. A régla tan ko. Ka, en tout cas, en ɗum haal kon, ko njiɗɗa haal fof haal. Mais min kam, ko ngaddirman ko walla men tan régla ɗum. Ngaddirɗa. Ak ngaddirɗa. Amadou hoto mérite namde. Ay min ɗo, min gorko wonnoɗo ɗo tawɗa kam. Ɗo sowi mam kay. A tawi ɗo ndiyam. Ka ndiyam, an hay waña won ndiyam. Sukko. I. Waañ. Waañ ko Joni ɗa ndiyam, addama ndiyam. Mi ɗomɗa en. Min mi haari bone ma fof. Anndu ko 30 000 tan dokkuɗam, 30. Ɗum ko paas tan. A nani? Testuuji ma ɗi, goppana ham ɗum. Mi wi mami réglu, mami réglu. Et puis min a meritini kam. Ko jiɗɗa? An jooni fot kaw. An jooni min mi namdo ma geɗe gotel. An xaalis nelduma mo, paas tan neldumami. An jooni jiɗɗa jooni ɗo joom garɗa réglu ko an ko ka garɗo yobnaaki ko réglata ko walla mi faamaani. Mi yomnaaki. Mi yomnaaki, kono kadi hoto yejji. An ko mi kawma. Eyi. A faraɗo neldude. Mi foti neldude mo kay. Wadde so mi yomni wadde paama ka haalna. Jooni min mi yomna kala man ko clair. Ma réglu, ma réglu, et puis hoto méritinam, min ko mi jahoowo. A nani? Nani. A heɗi kam walla a heɗaki? Nani mam kaw. A yumma. Haalda, haalda. Mbaɗmi o woni. Wona feere bonde mbaɗmi min e hooram ni. On some tracks. Ay nde miijo waali ladde nde, miijo heɓaani poftinoowo. Ay nde ɓernde hiiri ladde nde, ɓernde hulaani hirdi ko e beltinoo. Koɗo kanga, so ina ara waynotaako. Koɗo keewɗo doole, dillini yande ɓuri ma doole. Ɓuri ma doole fiima, fiimata waawa hoytaade. Gilli piɗiima, to ke gilli kadi giɗo ɗaanaade.